bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV to gonɗen eno goni ɗon yo jaame kisal wone moon hande enen ɗo e à la maison de la culture Douta Seck mo gandanɗa hoorema sababu garangal Pindi TV ɗo ko hadara Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif ana uhibbu Mouhammad Habibullah mo gandanɗa hoorema ene waɗa 5e édition muɗum woni lawol joyɓiwol ngol ganduɗa hoorema ene mawnina Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu en gari ɗo noon e hadara o ala sababu gadduɗen so wona ƴewde oɗo hadara mo gandanɗa hoorema himmi mum haaju mum ko mawninde Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif mo ganduɗa hoorema mawni ko adi hunde foof ene jaa e mawnugol ngol ene jaa e ko mawninata ko ɗum woni khatmiyu wal khatmi khatmiyu wal khatmi noon enen dardi ɗo e ceernajo mo gandanɗa hoorema ene jeeya e fuɗɗuɓe on ɗon hadara enen tottambo micro o salmindire bandiraɓeɓe ko adi kenen jawte e namde holko jiɗɗen namdademo ceerno bisimilla. Allah jarama jarama mi salmini bandiraɓe mi salmini foof mi salmini kadi dental ngol ngal ɗo hande ngal mi salmini radio o Pindi TV mi salmini mi juurimaɓeɓe ko renduɗo hande ko no mbiruɗa ni tan inchallahu taala ko mbiyetemi ko Mouhamadou Lamine Diallo koye fuɗɗuɓe jeeyami mboɗo ɗiɓɓi famɗude hen gandal noon kono ma en kaali hen tan ko haqqe ko ganduɗen ko inchallah kono ɗum ɓuuri en andude inde nde ciftornamin mbiyetemi ko Mouhamadou Lamine Diallo gonmi koto Tingueji to toon jooɗimi ko musidɗo Ibrahima Abou Guet machallah ceerno Mouhamadou Habib Diallo caggal ndo min calminma walla caggal ndo Pindi TV salminma jarnima ina ñagonoma Allah moƴƴere en jii hande woni 18 safar mo gandanɗa hoorema onon mawni ɗum hawri e 4 septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hawri kadi e ñalawma maggal Touba beel aɗa wawi haalande min hol sababu baɗɗo ha mbaɗɗon organisé oɗo ñalawma e oɗo sababu baɗaɗo ko fof arti tan koye mawnide Cheikhna Ahmad Tidiane wono Cheikhna Ahmad Tidiane hono dokkal makko ngal gadɗa ngal inoɗa joni ngal en waɗi ko khatmiyu e katmiyu ɗen dokke ɗiɗi fof Allah hokkimo ɗum te nde hokkimo ɗum nde koye hande ko oɗo ñalawma no oɗo ñalawma noon ɗum tagui gadɗa homo ɗum ene mawnine to banggue gadɗa homo ɗum ko khatmiyu to ngal dokkal noon ko dokkal wilaya dokkal ngal ganduɗa ko Allah hokkimo kala wilaya hande ko wiyete wilaya Allah hokkimo ɗum gadɗa homo to wuuro ene wiye Abou Samhoun ko ɗum o hemno ɗum to no hemno ngal ɗon dokkal inchallahu taala ɗum tagui noon gaɗam ko wayno seeɗa mawɓe fof ko jamma no jamma hankini woni hen mbaɗatno kono jamma hankini ñalli sappo e jeeɗiɗi jofi sappo e jeetati ñande ɓe mbaɗata leyla ɓe mbiyata leyla ɓe mbaala mawninde Cheikhna Ahmad Tidiane ɓe mbaala fittude golle makko ɓe mbaala yettudemo fof ɓe mbaɗi ɗum hadara rasul sallallahu alaihi wasallam ko noon ko ɗum jamma ponnoɗo mawninede mo ganduɗa hoorema woni hen ko kañumen mawninata ɗum ko jamma holko saabi hadara moon ɗo ene mawni ɗum e oɗo ñalawma e saabi ɗum ɗon ko ganduɗa hoore muɗum hono katmiyu Cheikh Tidiane o hande ko khatmiyu e katmiyu eyyi khatmiyu o kono jamma hankine mbirunoɗa kono hande ko ñalawma mo ganduɗa hoore muɗum ɓe gaddata ko ɓurɗo labtindade e Cheikhna Ahmad Tidiane ɓe gara yo yewtan ɓe ɓuura Cheikhna Ahmad Tidiane ɗum addi ɓe mbaɗa ñalawma o ɓe nodda julɓe ɓe fof ɓe nodda ɓe ganduɗa hoore mum oɗo ene andi Cheikhna Ahmad Tidiane tigui yewtanaɓe e Cheikhna Ahmad Tidiane kono ko fonno wadde ko fof waɗama guila jamma hanki seeɗaɓe mawɓe mbaɗi jamma gonɓe ganduɗa hoore muɗum peeñani ni kono mawniɗo jamma hanki o wadde neɗɗo ene wawi mawni ɗum taw ni feññikinaki neɗɗo ne wawi mawnude ko ɗum ɓurno feeñde e nder leydi Sénégal ɗum ɗon ɓurno feeñde e nder leydi Sénégal kono hono dokkal ngal gaata muɗum dokkal ngal Allah hokki Cheikhna Ahmad Tidiane ngal ɓooyi ngal adi gaɗa hono ɗum ko heewi ɗo e leydi ndi ko hikki woni 5e édition en jii walla en nani wonde ko Ibrahima Abou Guet ene jeeya e hohoɓe walla ardiɓe walla sosɓe dental ngal holko mbawɗa haalande min hen wonata namdal men battiningal ceerno Diallo eyyi Ibrahima Abou Guet sa yi o sosi ɗum ɗo kanko Allah kiirimo ko almudo ruti kadi oɗon almudo Cheikh Tidiane kadi do woni almudo Cheikh Tidiane ɗo kadi o wone gaɗa hoore muɗum andude omo witta ko foni ko woni Cheikh Tidiane ha Allah ɓulne ɓernde makko o yimmi gaɗa homo ɗum ngol ɗo jimol ngal o bayti mo ganduɗa hoore muɗum mbo puɗɗiɗo ana uhibbu Mouhammadou Habiballah ɗum addi gaɗa hoore muɗum kanko Ibrahima Abou Guet noon
ɗum ɗon woɗɗe makko omo witta hawo waɗi ko waɗi hawo waɗi ngol ɗo jumol hawo pari gaɗam o ummi ɗo o fayi Fass o waɗi ziyare makko ho haljiri o holli sirefaɓe ɓe hono ngol ɗo jumol ngol ɗiɗo beytin ɗo yimi ɗum ɓen gardinimo e laawol e mbiɗo baɗɗo gaɗɗuɗo Cheikh Tidiane fodde oɗo ganduɗo Mouhamadou fodde ɗum ɗo foti ko ardinede e laawol e ɗum tagi ɓe mbaɗi moqaddam kanko Ibrahima Abou Guet kanko noon alhamdulillah rabbil alamina o heeɓi lefol ngol o heeɓi fof kono ha joni ko almudagal makko o jokki ɗum tagi noon omo noddi oɗo ñalawma pour julɓe fof gara kawra hen o waɗi ñalawma o nodda jewtano Cheikhna Ahmad Tidiane yewtere ene Cheikhna Ahmad Tidiane ha ɓiɗɗo andi hol Cheikhna Ahmad Tidiane Sarif radiallahu taala anhu en ñaago Allah noon kanko puɗɗi ɗum o yo Allah waɗanmo moƴƴere yo Allah ɓeydanmo enen arɓe ɓe ha e radio ngo ha e fof e jufu enen fof yo Allah ɓeyden e martaba Cheikhna Ahmad Tidiane hon oɗo ñalawma hannde allahumma salli ala sayyidina Muhammad. ceerno mi ɗaccitama saabu won welammo mawɗo mo kawrimi ɗo saabu kala biɗo haala l'islam kala kalɗo haala l'islam haalar ko ɓuuri en gari en kawri ɗo e biyeteɗo Mansour kanko o holliti wonde kanko 1986 o arti e l'islam ɗum ni holo welammo mbo Cheikhna Ahmad Tidiane dañi walla mo dañƴon mo ganduɗa ma ko ɗum victoire poɗɗo wawde mawnine saabu mi yii kanko on ɗo Hadj Mansour ndo haali nde haala kaw haali ɗum ke jolfe kono a tawat ko hunde wonde fayida oɗo Mansour ko Mansour mo ganduɗa ko bel welto oɗon gandi ko Mansour kam ko Mansour ko welamma oɗo Mansour ko Allah addi ɗum e men oɗo Mansour ko Allah artirimo ko oɗo Mansour ko julɗo oɗo Mansour ko dewo Allah oɗo Mansour ko kuɗɗo Allah oɗo Mansour ko jiɗɗo gadda hon Ibrahima Abou Guet o Mansour ko jiɗɗo ana uhibbu Mouhamadou Habiballah comme neɗɗo mo ganduɗa hoore muɗum minen hay to min gona ɗo minen ɓe tawi ɗo e islam ɓe kanko ɓurni min jamaragal islam Cheikh Tidiane ene welti hen ko sofru Cheikhna Ahmad Tidiane wonno joni o wonti ganduɗa hoɗum kalalde Cheikhna Ahmad Tidiane ko neɗɗo mo ganduɗa hoore muɗum ina hulɓini Allah ɓuuri hay oɗo hande garoɗo hande e yewtere Cheikhna Ahmad Tidiane ko junggo makko rewi hono ganduɗa oɗo Ahmed Fall ko oɗo Mouhamadou Mansour kanko addimo ɗo henna ko Sehel Ibrahima Abou Guet no moƴƴi noon kono ko neɗɗo juulɗo hay enen ɓe tawi hen ɓe somo jaram wiya kanko deɗen kanko ɓuuri hen machallah bandiraɓe musidɓe tedduɗi on nani ko oɗo woni Hadj Mansour mo gandanɗa hoore ma fa tabarakallah machallah o naati diine o ko 86 ko ɗum o haalani en joni ɗum waɗi en welamma so Allah hande Pindi TV ene welti soko nande khalifa gote ɓesgu ene naati e l'islam 1986 te ene waɗa hen gueɗe ɗe ganduɗa payidinde ɗum noon ceerno Mansour min beltinima ceernajo no fewi assalamu aleykum wa rahmatullah ha ɓooya seeɗa inchallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni enen continue e gollal ngal gandanɗa hoorema Pindi TV hande ko ɗum yilliri arde ɗo e maison de la culture Douta Seck gam tawterede hadara mo gandanɗa hoorema hadara Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu ene wondi e nde ɗo fedde wiyetede ana hubbil Mouhamadou Habibullah so tawi wonima konngol ngol wonima goncanamin ceerno en tawi ɗum noon goto e ɓe ganduɗa hoorema kañumen goni calɗi sababu o woni Ibrahima Abou Guet ceerno Ibrahima caggal ndu Pindi TV salminma namdal men garwaniwal wonata holko saabi walla holko wurtuma e wadde créé oɗo ngal ɗo dental hani hitande foof onon mbaɗa organisé oɗo mbi sikki ngol ɗo woni so tawi jumri ala hen ngol woni laaɓi joyɓiwol ko onon hadara o ina waɗa gueɗe baɗinede beele kadi ñande foof mbatton ɗum ke place goto walla on tournat e nder Dakar walla onon jani ha e nder Fouta onon mbaɗi toon oɗo ñalawma baɗɗo fayida mo ganduɗa ma wiyete ko hadara Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu a jarama musidɗo Pindi TV min jetti on nde garɗon ɗo o ñalawma mawɗo ñalawma Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif min jetti Allah kadi ñalawma o nde o woodi min goni ɗum e ballal Allah min jetti Allah kadi nde ganduɗa Sénégal naaɓe fof o ñalawma hewɓe no mawni ɗum nde wonno ko ñalawma Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif sikki ala yimɓe fof ne gandi sappo e jeeɗiɗi fayi sappo e jeetati hen Cheikhna Ahmad Tidiane heeɗi surlu makko mawɗo woni kalmiya mo ganduɗa ɓuuri mum hay goto anda sona Allah dokkuɗo nelaɗo donc mo rewmo e Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif dokkaɗo hay goto anda ko woni nder makko hadmiya tan
waɗi ko kadmi e kadmiya ko timmal wilaya ganduɗa ala foof waɗi ko adima e kottanima ɓurnomo garat kanko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif eɗen jetta Allah nde Allah jeeyani waɗi almudo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif e mi keewi haalde wonde dañde almudo banno Cheikh Oumar walla Alaji Malik an sa woni almudo on ko martaba kewɗo ko daraja kewɗo ko ɓuure kewɗe ɗon tan ko jangguin ñalamo noon min gari hen min pewji ɗum min jaade kadi e fewji ɗum wonno ko ñalamo ganduɗa Allah waɗi emin keeɓi nder makko sappo e jeetati lewru safar hen kadi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif e jibina eɗen jetta Allah noon no fewi nde Allah walli en ha mbawɗen darnude oɗo ñalawma moƴƴuɓe no Cheikh Mamadou Bachir en no tawterede mawɗo ñalawma o eɗen mbiya onon ne on kawri hen minen ala ko min mbaɗata tan sona ñalawma so ari tan min nenno julɗe he min ƴeewa également dañde moƴƴereji ɗi min ƴeewa kadi moƴƴereji no yimɓe fof keɓri hen ɗum woni sababu ñalawma o fuɗɗi ko 2019 eyyi ko yaɓirode nde Allah waɗi min jeeyi Fass min tawi ɗon Chérif Zoubayrou ɓe jaalo noon ko Fass pour juurade Cheikh Mamadou Tidiane Chérif ɗohade barke makko Allah waɗi kanko moƴƴo o Chérif o talmo Cheikh o yimin o noddi min o hokki min lijasa nde on saaha min garti ɗo min gandi neɗɗo kam so woni julɗo woni almudo no foti darnade diine o kono sa waɗnama he lijasa noon an firti aɗa jeeya e poɗɓe darnude diine o kono mbaɗa waade foof ɗum ɗon waɗi min ƴetti koye mbawi ko mbawa foof min darni ñalawma o pour wawde rendude e julɓe e gueɗe goɗɗe ɗum addi ñalawma o darna hitande foof mbaɗa ɗum depuis 2019 ha joni woni duuɓi 5 alhamdulillah Allah hoddiri en gari exactement kawruɗen ɗo e hunde ɗesde welde en ɗesde kadi welde l'islam foof woni en kawri e biyeteɗo Mansour hollitama wonde ko kanko woni mo gandanɗa hoorema o naati e l'islam ko 86 o wi kadi ene jeeya e natgol makko l'islam fittane manen en jeeya e fittanema ene jeeya e ko wallitima ha vraiment hande o jeeya hen te hande ɗomin caggal ɗomin kettima min tawi kadi ko neɗɗo mawɗo tigui rigui tabarakallah machallah e lawol ngol ɗum ne holko mbawɗa haalande e Allah waɗa ko jola Mansour naano wonno koye diine goɗɗo no wonno diine goɗɗo noon balla Allah balla gallaji Alaji Malik en ceerno Alaji Malik e seni Abdou Aziz Junior ko hen o naati diine o ne o naati diine o noon Allah waɗi wadde min noon emin ballodira e nder diine o beele kanko o ɓeyɗo sebbude hen o semmini hen woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe no mbayno makko ni ne heewi omo jogui fedde ɓe ganduɗa ɓe ko tuuɓe no goppi diine chrétien ɓe garta diine l'islam omo ardiɓe minen emin jeeyaɓe ganduɗa ɓe eɓe ballodira makko beele ɗum ɗon wawa duumade yettude hen tan ko widema 2019 nde min garti ɗo e nde min darde ñalawma o tinni ñalawma o tigui rigui ko ceernam no wiye Chérif Abdoul Majid o wi kam caggal nde bindumi nde ɗo deftere o satti deftere nde anna Mouhibou Mouhamadou Habibullahi min de mboɗo yiɗi guiɗo Allah o woni Mouhamadou guiɗo Allah o sattinde nde o yamiri ko waɗatno ko yo wat ko nen woni édition deuxiéme min gari mbaɗ ɗum ɗo e nder salle o nani yettoɗo wodni Allah ɗon sa joguima Allah a joguima nelaɗo a joguima cheikh aɗa foti dañde ceerno mo ganduɗa o no ɗowma wona haydara ko gadi ɗum suudu wiyaɗa jalal kumpitude walla ma ha mbawa yettade poɗɗa yettade o ɗum noon oto yimɓe pero yo dañ escalier ji sa dañi escalier tan a juumata way kono aduna ni sa ala kilifa tan mbaɗa ko fota wadde juuma kono sa jogui kilifa tan gonko kersa wadde e sababu mum ɗum noon yo yimɓe dañ hilifaɓe ɗum aduna o namdi kala mo ala kilifa a joga kilifa goɗɗum wona kilifa ma yewtere hande noon no jeeya toɓɓere holko poɗɗen ƴewde walla ñemtude e ɓuure Cheikh Ahmad Tidiane e jangguil mum beele aduna noon no serta caɗele hayso can gurdam ɗam no won gurdam celluɗam gasata noon ɓawde mboɗo wonde ɗo henne e musidɗo sehli mo ganduɗa o omo jeeya e tugnoɗo ndi ɗo leydi omo jeeya e tugnoɗo fuutankoɓe omo jeeya kadi e golleteɗe nder leydi ndi ha yimɓe fof mbawa suusi mbawa jaɓɓude mbawa jabde o ari so ari noon kadi ɗum ɗon no hokka yimɓe kadi hol kanko ko wayni ara hen o arde hen ko exemple kadi ɗum noon on noon la budde wawa haalde ha fuutankoɓe ko wona fuutankoɓe keɗomo ganda kadi holɗo tolniɗen o jamanu holko foti o jamanu kala ngo tan yoni machallah
machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha hande kadi enen continue ngarangal batgal fayda ɗo e la maison de la culture Douta Seck caggal kay ndu dañƴen fartan e yewtidde oɗo musidɗo tedduɗo Khalifa mi wi joni won hewɓe gandiranoma ngoɗo yesso kono ma ɗum won découverte kesso sababude maɓe gandu Ibrahima Abou Guet yarani tan to banggue développement mais banggue diine aussi omo dilla hen hannit ni welammo goɗɗo aussi waɗi en beddo gueñe hawrude ɗo e sin ceerno men khalifa men haage mo ganduɗo hoore ma Mouhamadoul Bachir mo ganduɗo hoore ma sa wi Mouhamadoul Bachir tan so Allah Sall Mouhamadoul Bachir Sall sa wi Mouhamadoul Bachir Sall haqqille ma yahata koto doɗel sa wi Mouhamadoul Bachir Sall haqqille ma yaha e ballowo miskineɓe sa wi Mouhamadoul Bachir Sall haqqille ma yaha e jiɗɗo diine l'islam no hannirta ni kankone o ari o tawtorama nde ɗo jonde wande fayida en mbawa sowona totten bo micro etaɗen namdadema hay soko namdiɗo walla namdal gotal ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir ko adi foof Pindi TV ene salminma. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salmini on mi salmini Pindi TV e ardiɓe radio ngo salmini kadi dendagal kadi dilloɓe hen ɓe machallahu mbeɗa huccitina kadi calminalam mbeɗa huccitina kadi calminade ɓurɗi teddude kadi fewde mo ganduɗa ko kañum saabi ñalawma hande o hono docteur walla professeur Ibrahima Abou Guet sa haali inde nde hay goto witama holi on yimɓe foof ne gandi ɗum Sénégal foof ne andi holi Ibrahima Abou Guet on noon no mbiɗa ni yimɓe fof ne gandi won banggue mbo jirannomo kono ko yoga hen tan jirannomo on banggue minon noon guila ko ɓooyi amin jiramo banggueji ɗiɗi ɗi foof saabu ko wayi hono ni o meeɗi wadde ɗum nana wona joni duuɓi sappo mbeɗa jeeya e invitanoɓe ɓe mbeɗa jeeya e rokkanoɓe hen konngol nden hitande wonno conférencier o ko hono Nasirou Thiam to Mbumba ko kanko kadi ganduɗa hoore maɗa wanno ɗum wadde won yiroɓe mo oto banggue tan kono woni hen waɓen amen ne jiiramo banggueji ɗiɗɗi fof guila ko ɓooyi ɗon noon machallahu hay hunde kadi mbeɗa sikki ala kowoni fandare jomum so wona yo julɓe naftoro ko jogori haalede hen hande ko e ko jogori jangguinede hen ko fandare makko hen tan ko yo julɓe naftoro ɗum ɗon noon vraiment eɗen jettamo hen no fewi ñalɗi mbaɗi hono ni l'islam ne heewi ñalɗi l'islam kam ne heewi ñalɗi l'islam kadi ne heewi ɓiɓɓe muɗum farnorteɓe Cheikhna Ahmada Tijane mo ganduɗa ko kañum jogori yewtede hande ene jeeya e sernaɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa hande ko ɗum saabi oɗo ñalawma enen fof kadi eɗen gandi machallahu taala ñalawma o Ibrahima Abou Guet machallah heɓrinima ñalawma o tigui rigui daranima ñalawma o tigui rigui ñalawma o kadi moƴƴi ko sa aɗa waɗa ɗum tawa ka keɓɗo hen yamirore e nder yewtere makko en paami ko keɓɗo hen yamirore saabu gueɗe ɗeɗo gueɗe mbaɗe hono ni kala hen ko mbaɗɗa ko ala yamirore wonko mankara hen ko wala yimɓe foof jiyata ɗum kono ene joguiɓe guite yiyande kono donc ko keɓɗo hen yamirore goho ko keɓɗo kadi ko wiyete ijasa yimɓe foof ina gandi ko diplôme mo ganduɗa hoore ma mo neɗɗo ne totte wonde hankkadi an a jojjidi e haalde e oɗo fannu a jojjidi e daranade oɗo fannu donc jaaɗo ha heeɓi on ijasa tawa o heeɓi ijasa o koye galle Cheikh Tidiane to Fass ɗum kadi eɗen jettamo hen minen kam ɗum ko hande min nani ɗum amin jettamo hen amin kofnamo hen amin gandamo han kadi min beltima hen no fewi jarama alhamdulillah machallah ceerno a jarama tigui rigui a weltanama ha no fewi kono en kaɗani ɗon en tawi ɗo Samba Gabon Sall jeeyaɗo to cublel law hay soko konngol gotol beddoɗa hen sababude aussi won goɗɗum ko jiɗɗen ɓamde ko gandanɗa hoore ma ene jeeya e ñalawma o. Assalamu aleykum bandiraɓe julɓe ko ardi fof min beltanima dental ngal eyo min beltanima télé o min beltanima kadi wonde on katante leñol wonno ɗum weeɓani Ibrahima noon so tawi aɗa haala mum wawa hejje e télévision kadi ko neɗɗo Allah ko neɗɗo jiɗɗo Cheikh Tidiane radiallahu taala ko neɗɗo acteur de développement kadi somi yiiɗo bandam mo pasam mo ceerno Mouhamadoul Bassirou yo Allah yoɓe golle ma moƴƴe ɗe gollanta julɓe ɗe
ko hande meɗen joddade ande Bocar Ndiaye Bocar kam no andimi yo Allah rendin fuutankoɓe waɗa fuutankoɓe ɓerɗe labɗe kadi ndewen diine Allah ko ɗum naftata en janggo so wona ɗum en goppi lawol ndewen Cheikhna Amadou Tidiane radiallahu taala yo Allah fewnu ñalawma o yo Allah wortin ñalawma o e saabu Allah e nelaɗo Allah Cheikhna Amadou Tidiane radiallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe Baba Yero Sarr nan ɗo kañumne ummi ko ha to cubalel Bocar Ndiaye gummiɗo to Guédé kañummenne eɗen ɗoyti en mbawa so wona wiide kala ko maaye raddo ko dawgal defi ɗum noon mbe sikki mataw konngol Bocar Ndiaye so tawi konngol gotol rahman rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulil karim sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min calmini bandiraɓe fof min juurima ɗumen min beltima ha no feewi e oɗo invitation momin gari ɗo hande mo ganduɗa e oɗo organisation mawɗo mo ganduɗa ko cérémonie diini ene yuɓɓina ɗum musidɗo men biyeteɗo Alhaji Ibrahima Abou Guet mo ganduɗa yimɓe fof ene gandi darde mum e fuutankagal ene gandi darde mum e l'islam saabu ko waɗi ɗo hande ko so tawi neɗɗo yii ɗum o sa wiyama ko daraniɗo l'islam ala ko cikkittoɗa hen machallah ko Allah noon wurtata jomum e wadde ko moƴƴi e omo wawna yaade banggue mo yeehi o tan o rewra toon Allah banggue on ɗon kono so tawi o ƴetti ngal ɗo koyngal kadi o yaɓɓi ɗum o darima hen e ɗum ko jetteteɗen ha no fewi eɗen mbiya enen fof yo Allah yombo moƴƴere yo Allah ñimdo darde nde dendagal ko fandi hen e moƴƴere yo Allah rokkuma ɗum min beltima noon no fewi no ceerno Madou Bachir wini e bimana kanko woni hoore invité ji ɗi minenne koye makko min gardi amin keeɓi lettre uji amin mbaɗe posuji kanko Ibrahima Abou Guet o neeli délégation timmuɗo galle Madou Bachir ko Yeriel Sall ardino délégation aɓe gari teddinirde ceerno Madou Bachir e dendagal wondiɓe mum oɗo ñalawma hande so yonti ceerno invita hen ene jeeya e rokkateɓe hen konguɗi so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum waɗi kala komin mbawno jaggude walla haaju fof min mbawno jogade min gaccat min gara min notombo e oɗo beetawe oɗo ñalawma min denda e makko weltare nde min calmini bandiraɓe fof min juurima ɗumen musidɗo moon Bocar Ndiaye haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. koddiroje ma mi tuuba goopi aduna ma mi tabure fadlo am mi rutto e qur'an bida aadu bonnoji bonnirteɗi diineji ɗalen koy ko kalkoji duttoɗen e qur'an nulal Allah yettima annabi Allah jangtima julɓe fof no ceedi ko seedaniɓe qur'an ceerno Mouhammad Ali Ibrahima Gueɗo wi ana uhibbu Muhammadan habiballahi bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi qabla kulli ahadin alhamdulillahi
بعد كل أحد الحمد لله على كل حال ابتداء بسم الإله المجيد واصنع عليه على قدر جلاله في كل وقت وفي كل مكان وإذ نفسي ببركة سبيل المثاني والقرآن العظيم في دوي آياتك ولقد آتينا سبعا من المثاني والقرآن العظيم على إبراهيم آل جتوبي أخصص بمته حب الحبيب النبي أحمد وأشرح قائلا أنا أحب محمدا حبيب الله أرجو من الله أن يمثل هذا النصر سر حياتي يا حي يا حي لأستجب دائما لله ورسوله كما يرد سيدنا محمد بدني موت من النوم غري أمين غردي min e Bokara Ndiaye e Ceerno Ahmada Tijane Sall min ngari kono noon machallah min gondi e weltare no feewi sabu musidɗo amen giɗo amen hono Ceerno Mouhamadoul Amine ibnu Abdoullah ibnu Ahmad no ceernajo wiiri ni ari ina arde délégation muɗum timmuɗo miñiraɓe mum ɓiɓɓe mum taniraɓe mum fof ko barke ɓurɓe heen famɗude duuɓi ɓe ko ɓen janngatnoo ɗo qur'ana jooni enen fof en keɗima qur'ana maɓɓe belɗo o janngugol gadanol ngol e battiningol ngol fof en beltini ceernajo o noon mo ngannduɗaa hannde o ko kanko woni khalifa ceerno Abdoullahi to Tingueji ceerno Abdoullahi noon so haalama yimɓe fof ne nganndi ɗum machallahu no wiiri ni ko hono noon wayrama yindireede kono ɓerɗe ɗe koddi gonɗi jamma e ñalawma subaka e kikiɗe en beltima e garangal makko en beltima kadi e darde nde o darani diine l'islam e darde nde o darani gandanɗa hoore maɗa hono qur'ana enen fof eɗen gandi to galle maɓɓe to waɗi ko duɗal mawgal duɗal ngal jibini duɗe kewɗe e nder wuro he e nder leydi he fof ko qur'ana waɗa hen jawdi makko waɗa hen temps makko omo waɗa hen fof makko yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere yo Allah udditanmo damuɗe arsukaji ɗi ngannduɗaa ɗi so ngari wallita tan ko l'islam yo Allah waɗana en ɗum so ɗum ɓenni eɗen belto e garangal hono oustaz Ahmad defane tellici buntu bi suma mbokk suma xarit bi mu ne ma hehe kii lañu xaaroon ma ne ko waaw kii lañu xaaroon mu ne ah ko xam Cheikh na Ahmada Tidiane ñëw na ma ne ko ah mu ne ma waaw moom la ma doon wax léegi sànq bi nga dugg see ah kon nag yéen ñi ñamoon daaw jéeg ñam ba de biig ci guddi ñun nag ñamaguñu dara xam naa ne ñooy tax ñu yoon bi ah mu koy moom ba suur ñun duñu ñam dañuy lekk ba suur bu soobee yàlla min beltima kadi e tawdirde ɗo ete neni amen gorgol amen bani amen debbo hono Hajja Ruqiyata Sow to Doɗel min mbiyatma ko Doɗel machallahu noon bisimilla ma so ɗum ɓenni enen fof eɗen calmina président kono hannde ko muqaddam wiyete hono Ibrahima Abou Guet mo ganduɗa hoore maɗa ko zaim dini wa rajul siyasi rajul dini wa siyasi Ceerno Mouhamadoul Amine e nder haala ka o haalanno naane o wi hay hunde ala ko ɓuri ngarɗude diine e aduna so ndenti hay hen hunde ala ko ɓuɗum ngarɗude o holliti hen gueɗel fof ina liggono gongel ngel diina o ene liggono aduna o mais aussi aduna o kadi ne liggano diina o ko ɗum woni ko haalinane woni yaaɓe haa mbi i'mal li dunyaka jaa fi l asar i'mal li dunyaka ka annaka taishu abadan aywa ka annaka taishu abadan wa'mal li akhiratika walla li ukhraka ka annaka tamutu gadan voilà ko ɗum woni Ibrahima Abou Guet are asar wonde ya liggono aduna ma liggona aduna o fotani joɗanede en potani joɗade tan mbaɗen ni croix de bras eɗen jeeɓa aduna o ala aduna o foti ko liggede sabu kala ko woni ɗo ko ina hutore ko yimɓe liggi ko taniraɓe liggi ha yettiɗo jettiɗen ɗo
sa nani hande ganduɗa hoore maɗa o ko jagara fo o ko el fekki o ko arɗo o ko lamtoro o ko nangam e nangam ko taniraɓe men mbanno ɗin leppi garɗen ha jettiɗen ɓorniɗen ɗin leppi diine o koko ligga ha yette juuɗe meɗen wona ɗum ɗon noon enenne en jogoto mission wawde liggade ha diina o yetto to foti yettade to kanko o mona rema nden lawre ɗum waɗi gollan aduna ma ha sikke oɗo de jogorani mayde kono o wiya gollan lahara ma ha sikke o de ko janggo tan mayata ɗum ɗon noon kanko o mona hen eɗen ñaago yo Allah wallumo yo Allah nangonormo enen fof eɗen gandi sen duttima e nder leydi men he ko wiyete plan Sénégal émergent ko dille muɗum e leydi he no wayi hewde ni miijoji makko kewɗi nan hen ne woodi walla woodani kore jam politicien ji ɗi mbeɗa andi ene jiiɗa ɗeɗo toɓɓere men plan émergent gonɗo e leydi he battuɗo ni Sénégal hande o a 70% miijoji makko on noon so noddi notete wona e bindol makko ɗum woni e miijoji makko ɗum ɗon bindol ngol ɗum ɗon noon Allah jarama a jarama ɗin miijoji noon min jiiɗi ko continue min jiiɗi ko ɗi continue de a faami min jiiɗi ko nawdaɗi kanƴi fof ɗi continue eyyi 2024 nana ara min ganda ko coomɗa kono amin jiiɗi yiidema e dingaral he ɗum ɗon so ɗum ɓenni yaroyel sar mbeɗa andi kañum wasata ene miijoji amin ne nandi ɗo seeɗa ɗum ɗon on jarama so ɗum ɓenni mi arta e sukaɓe ɓe jangguɓe qur'ana ɓe aɗa andi an aɗa huutori nelaɗo sallllahu alayhi aɗa andi qur'ana wi ko janggugol qur'ana ala ngantu aɗa andi joni so tawi korka ari a sellani aɗa jogui ngantu wona so hijjore yonti a ala jawdi walla a sellani aɗa jogui ngantu wona kala gueɗe diine so rafi ari a dañi ngantu woto wat woni hen ngantuji wonani a wawa waɗirde ni waɗiri ni kono qur'ana jangde qur'ana ala ngantu kala ko fonno wonde ngantu jangde qur'ana Allah wi wona ngantu fonno wonde ngantu min de mi yiɗa mi jangani mi jangata qur'ana fonno wonde ngantu mi sellani mi jangata Allah wi ɗum wona ngantu gonmi koye ɗanngal mbeɗa yiiloyo jawdi mbeɗa yiiloyo ɗum ko ngantu o dokkowo ma wasde janngude qur'an Allah wi ɗum wona ngantu amin gone jihad eɗen kaɓay hefereɓe eɗen kaɓay bonɓe ina fonno wonde ngantu wasde janngude qur'an Allah wi ɗum wona ngantu alima an sayakunu minkum marda wona wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah ɗum ko ngantuji kono Allah wi ko faqraw ma tayassara minhu ɗon noon an a waɗi on rôle ha timmi yo Allah yoɓe moƴƴere ɓeɗo sukaɓe jangganɓe meɗen ɗo qur'ana ha ɓerde ɓen ɗe belti yo Allah uddi tan ɓe dammude gandal foof so ɗum ɓenni ndeɗo deftere ko ceerno Mouhamadoul Amine addi comme hadiya ceernajo o hono mo qaddam meɗen o deftere nde ko Nahjul Balagha cikkanomi ko majalladuji 10 o wi ala ko nde wootere tan deftere nde ko nde wootere tan kayne tan firlitiniɗa en joni noon o wi ndeɗo saɗa yaade jaada hen mbimi ala ndeɗo kay ko muñomi namɗo président o wi ala yaadu hen tan ko gotum wonko winda nder wonko chia oɗon gandi chia wonko ɓe bindi nder koɓe bindi nder ko ina luutodiri e pible men meɗen kanko ceernajo omo yiɗi almuɓe jooɗo paama bindande ɗe tigi rigi so wonko poti jaabade so wonko poti laɓɓinande leñol ngol ha ganda ɗo pawi koyɗe mumen janggo e jaam mbasa majjoyde o wi omo yiɗi ɗum ɗon noon Allah jarama kadi a jarama hada wassalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا باب الحوائج إلى الله تعالى مولانا أبي العباس أحمد التجاني وعن جميع خلفائه ومقدميه
وعن جميع أهل طريقته وأهل مودته يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرتي بها أنا الوطر. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi yëkkati ay kaddu yu gàtt insha allahu di ci jiital sant borom bi di ko ñaan mu nangul nu sunu ngërëm ci xéewalam ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sidi Ahmed Sukayri bi ngeen xam jàmbaari Sidi Ahmed Tidiane jooju radiyallahu anhu daf daan wax mu ni jélale naa cant gi yàlla waaye ngërëm gi xéewal yi ñu borom bi defal bu ñu bëggoon a seet fu ñu jaar ba mën koo gërëmee yàlla tax ñu ni dañuy jël suñu jë yi ñu waroon sujootale yàlla def ko muy suñu bët yi fa ñu waroon a sujoot muy ci kaw suuf ñu def fa ay ràbb yoo xam ni dañ koy tàngal ba mu xonq ñu jël suñu bët yi di ko ci sujoot ci kaw ràbb yooyu ngir daboo ko gërëm xéewali borom bi nee na du tax ñu mën a dabu wala ñu mën a àgg ci gërëm xéewali borom bi bu ñu ko xaajoon moom xéewali borom bi fukki xaaj jël fukkeel bi 1/10 bi xaajaat ko fukki xaaj muy 1/10 bi xaajaat ko ba mu maanaam ba mu àgg ci lim bu kenn xamul du tax ñu mën dabu gërëm xéewali borom bi ndax daf ko daan wax ca téeréem boobu nga xam ni ma ngi ci doon wute firi jawahir al maani wa bulugh al amani fi fayd abil abbas tijani mu di tijaanul gawaani fi sharxi jawahiri lmaani ci la daan wax ni fa subhaana man law sajadna bil uyuuni la ala shafa shawki walmahma min al ibiri lam nablughi shukra min mi'shari nicmatihi wala al ashiru wala ushran min al ushuri. maa ngi tudd sellu borom bi nga xam ni wallahi suñu bët yi buñ ko doon teg ci ay rabb yu ñu tàngal ba mu xonq di ko wuta d'abord rek gërëm ay xéewalam nee na taxul ñu mën koo dab moo tax kon fa tabarakallahu ñi ngi gërëm buur yàlla. xéewal nag benn gënu ci màgg tariqa tijaan bu nee tariqa tijaan rek wax nañu l'islam xéewal benn gënu ci màgg ak tariqa at tijaniya te ku ni tariqa tijaan ni l'islam bi wala diine ji bi sifa amma nag kon fa tabarakallahu ñi ngi ñaan itam borom bi niiri barkeem ya ak niiri ngërëmam ya ak niiri leeram ya yàlla bu mu den di ko dotti ba faw ala darixi cheikhina abil abbas ahmad at-tijani ak i xalifaam ak i muqaddamam njabootam nga soppeem ya taalubeem ya yàlla na buur yàlla boole ñu ca soppeem ya ca dëgg ndax nag la sayidi ahmad fall al alawi doon wax du fi jóg te muy dëgg da daan wax ni wal qalb in bi cheikhi kaana ummira fa qadru nafci daaka lan yuqaddara mu ni wal qalb bépp xol boo xam ni kaana nekk na moom xal ba ummira dundalees ko bi cheikh maanaam bi mahabbati cheikh ci mbëggeelug sëriñ bi di Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu bépp xol boo xam ni dafa dund te dundi mbëggeelug Seydi Ahmed Tidiane mu ni fa qadru nafci daaka kemtalaayal njariñ yi yàlla di def ci xol boobu lan yuqaddara kenn mënu koo estimer c'est ni ñu koy waxee inestimable voilà kon nag la bur yàlla boole ñu ci ay soppeem ndax nag loolu mooy dëgg bu ko defee ñi ngi sargal ñi fi teew ñëpp ci bëccëgu tey bi nga xam ni bëccëgu leer la bëccëgu barke la tabarakallahu di nuyu kilifa yi nga xamante ni bii nii itam ñoom ñëpp ñoo ngi fi teew di leen ziyaara di leen sargal di ci jiital rek ki nga xam ni moo di al imam Samba Diop fa tabarakallahu bu Géejawaay ñu ngi koy nuyu
di ko ziyaara di ko jox manazil yi nga xam ni ak maqaamaat yi nga xam ni yàlla dogal na mu amee ko yëpp ñi ngi koy nangul yàlla ci moom ndax dafa bokk ci ngëm li yàlla dogal ci jaamam yow nga nangu dogal bi loolu ci ngëm yàlla la bokk min al imaani al imaanu bil qadar daa bokk ci ngëm nga gëm dogali yàlla yi loolu moo ñu indi fii tey di commémorer ak di fàttaliku maqaamam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu noonu ko sëriñ bi waxi léegi danaa ci ñëw muy wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa maqaamihi al maktuumi an kulli al wara siwa nabii ma waraahu wara danaa ci ñëw léegi bu soobee yàlla waaye dañu nangu dogalu borom bi ndax nag sama borom yàlla wa anna al fadla naka jekk bi yadillah naka jekkit yaxtasu bi rahmatihi man yasha du fi jóg laa wax kon nag ñu ngi nuyu bu baax al imam di ko ndokkeel di ko ziyaara ndax wàccuwaay yi nu amee ñoom ak yéeguwaay yi nu amee ni ko sëriñ bi waxee léegi fa tabarakallahu dafa kawe ci diine ji kawe ci société bi mais malheureusement société bi dese na ko xam waaye rek ñuy gën di xamle rek di nuyu bu baax itam al imam Thierno le khalife de Mouhamadou Lamine Diop de Rufisque moo ngi nii toog moom sama soppe la loolu la yàlla dogal waaw maa ngi fàttaliku suñu jotaay ba di ko teewlu daaw baren nag moo tax saa yu ma ko gisaatee rek mu doon beneen mbégte ci man waaw te mbégte bi gën a rëyaat mooy karaama bi gën a rëy yàlla jox ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy mucjizaam moo di alquraanul karim xam nga laka mucjizatun ajazat kull alwara wa fadailun jallat fa laysa tuxaaka bi ci gën màgg moo di alquraanul karim nga limam Nu'man bi muy tagg yonent bi daf ko ni laka amee nga mucjizatun ay xarbaax yoo xam ni lottuloo na kudul yow tëli na ci def ko wa fadailun jallat mu ni ko am nga ngëneel ak mbaax yoo xam ni màgg na ba fa laysa tuxaaka ku koy wuta melal dana sonn ndax mënula nekk waaye dama ni ngëneel yooyu ak xarbaax yooyu bi ci gën màgg moo di alquranul karim moo tax bi ma dégloo kilifa yi taxawoon fii sànq di jàng parce que nag nañ def attention ci xale buy jàng alquran ñu naan xale attention waxi yàlla ji du caaxaan mag mu tol ni yàlla buur bu tol ni yàlla ay kaddoom ku koy jàng dañ lay xoole bët ndax waxoo kiy wax moo di yàlla li indi wa ida quri alquranu fastamiu lahu kan la ñuy déglu xanaa tëralinu wax ji dafa am solo nañ ko tatbiq wa ida quria wa ida qaraa wa ida quri alquranu fastamiu lahu wa ida quria bu jàngees alquran fastamiu na ngeen déglu lahu di ko ñeel moom kan moom mi jàng déedéet moom bur yàlla moo tax biir alquran rek lañu la may ngay jàng di wax laa ilaha illa ana laa ilaha illa ana munoo toog jàngoo alquran laa ilaha illa allahu rek nga mën wax waaye nag boo dee jàng alquran moom mën nga ne laa ilaha illa ana faabuduni wa aqimi salata li dhikri waaw ko defee kon fa tabarakallahu maa ngi bég ci loolu karaama bu mag la maa ngi koy teewlu ñun dañu tàmm di valoriser yoo xamante ni bii nii amul benn valeur ci kanami yàlla nga ñëw ñu terale la jàng alquran nga bëgg koo jënde ak ay billet xaalis yoo xamante ni bii nii booy génn fii muy jeex ci yiw woo xamante ni bii nii day naddiku di dem ba bés pénc booy jënde da ngay jënde lu yem ak lu tolloo ak lu nandoo alquran yamul ak dara kon fa tabarakallahu ñu ngi bég ci liñ dégg rawatina nag suuratul infitaar bii nga xam ni yonent bi alayhi salatu wasalaam da daan wax ni shayyabatni huudun wa axawaatuha shayyabatni huudun wa axawaatuha man yoneen li ma tiitloo ba faf béjjaawloo ma mooy la ma yàlla wax ci suuratu huud
ak mbokki saaram yi mel ni moom sama borom yàlla daa janoog yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko dama xàll sama yoon man yàlla teg la ci boo koy wàcc may dal sa kaw fastaqim kama umirtu tax yonent bi alayhi salaatu salaam kooku du caaxaan de fastaqim tegul ci raay bi kama umirta ni ma la ko digalee léeg-léeg nga dégg ko moom yàlla ci boppam muy wax ak yonent bi ni ko boo ma waxalee lu ma waxul man yàlla dama lay rey walaw taqawwala alayna ba'da laqawil la axadna minhu bilyamin thumma la qata'na minhu alwatin te bu boobaa ñi la wër duñ ci mën dara ndax kenn mënul dox sama digg ak yow fama minkum nu mu ko waxee sax dimbali leen ma ci laay ji min ahadin anhu bi haajizin naam ci ndigalu Cerno waaye bu ñu paree moom mooy tëj insha allah ñu jàng ñun ñëpp fatiha jàng salat al fatihi ñu màggale ko yàlla def ko hadiya yonent bi alayhi salatu wasalaam ziyaara ko Sidi Ahmed Tidiane yi ñaan bur yàlla mu may ñu teewe déwén ñaan bur yàlla mu may ñu qada al xaajati ñaan bur yàlla mu defal ñu taysirul umuri ñaan bur yàlla mu defal ñu lépp loo xam ni rek kenn ku ne ëndaale nga ko ci yéene yàlla na nga delloo ak fajuk aajo fatiha salat al fatihi bu ñu noppee sëriñ bi mu ñaan tëj insha allah bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق حق قدره امين يا رب امين اللهم انا نسالك باسمك امين وبالله من لا تنصر به من اصلك جعلتهما بين العقل والروح وخلقه والهدي وجعلتهما بين العقل والروح وخلقه والهدي والميزان وبها الهوية ذاتية الكمالية تخش الشمس الغيبية الأبدية من زهد به سليم سيدناك ومن دعا به أجيب دعوناك يا إله وبنقطة باء الوطنية الأحمدية المحمدية القمرية الأزلية حكم دوائر الحضرة الذاتية الأكرمية الوجود الذي فتقت به رزق الوجود هو الله الذي لا إله إلا هو رب العرش العظيم نسألك اللهم يا الله يا الله يا الله ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن تفتح لنا سعادة الدارين في رضاك لنا في ذلك وفي حضرتك الأحمدية المحمدية الجليلة امين يا رب اللهم صل على هديك المصلي في مهرابها هويتك ذات قطونيتك غيب سادئيتك بجميع مراتب صلواتك الزكية الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وكل آمن وأنتم السلام عليكم